wonno ja hen mandeji bismillah te Allah wi subhanahu wa ta'ala wa ma zalamnahum mi toñani bide mi halkirani bi ko wana bakkar ma walakin ko woni zalamu anfusum ko kambe toñi koy mabbe be toñiri koy mabbe sirki fama aghnas nafani dunyani anhum kamabe alihatum allahi mabbe alletinu din yaduna dibi noddannodi be dewdumen min dunilla ay san mujibi dewannodi nyare leptede ngarinde san mujidi ballani be haydal mani won min sey hayun lamma jaa amru rabbi ndi ari yamrori joom lept mabbe haydar dina fay wama zaadu ben bom beydani bi ko be ndewi ko san muji beydani bi ghayra tatbit so wana pertitan wa kadhalik ko hono ni no nangirni dum do ni de woni akhsu rabbi ni woni nangugol job iza khasal qura tum de nangi guri ko ni de o faana no yimbi guri de wa ye guri de yimbi be zalimatun ko be ton inna akhzahu nangugol allah non alim en muside sadid kadina satik abi musa al-asari o wiina la ala sallallahu alaihi wasallam wi inna allah la yumli lizalimi hatta idha akhazhu lam yaftu o wi allah en muñana toño wada ko wela wonay ko wela kon nyaade allah wi mu teb o bocita jita gude bismillah wadde ko ni de wono do wa kazalik ko woni ni wona wi akhsu rabbik wa halin dum toy hut ko re inna fi zalik ene ko jangta ko la aya dalil tindin ratan allah kono ko liman khafa wonande kuldu azab al akhirat lept lakal zalik o do nyalom woni mo ganduda yawmun nyalom majmuun lahu mbon renday mum annasi nyane fo yimbe nandade gotel o nyalom fo renade gotel yimbe jinne wazalika mun masud nyane won nyalom cheda won cheda do yasaduhu jami'ul khalaq tegor fof ma yi nyalom wonde nday nokko tewo ma no akhiru min nebnani budde illa li ajlin maduda ko la jall li mangalta ay dar nga ko suwa ko ar en li ma rande so yonti aratan yawm yati nyan nyalaw mu ari la takallam halata nafsun illa bizni nyan hen hay gor jangdira de gor fu wet cel de nyalaw mu ari de jere wadade tara mballa sakri fa minhum ene tagore de sagi yul malkisad nyane hen hol malkisad hefer wa minhum ene mabbe nyane hen sayidun malab wadde yalla wad men malabe fa amal ladina sagu so tawi ko malkisabe be fa finnari ko der jeyngol lahum fiha e be jogi ton e der jeyngol gol zafiru sautuji wa sahiq e kache e leno kanali bamdini khalidin fiha e be chaase ton ma damatis samawati wala ko be nyibobe hen don do asmani leedi duumi kambe ne ton tanim illa ma sha Allah so na ko Allah hay e be gonal ko bowal seede ko ko Allah hay be mbi oro seede non ko haade mabbe hasbed naato yidi dum do woni ko be gonata bowal kono ciagal hasbed ke yaltu dal bismillah inna rabbak ay joomi faalu allah ko gollo li ma yurid kala ko wa amal lanina sayidu so teygu malabe bene be ganduda be biya ko malabe ko fil jannati bene ko yal janna khalidin fiha ko be nyibobe he ma damatis samawati wala don do asmani leedi duumi ko nanden illa ma sha Allah bene ko ton tan goni so na ko allah hay hade mabbe hasbe hade hasbore gas dum tan de woni ko gonar bowa ko heddi hokto be illa ma sha rab so na ka ji jon ko be gonar ko bowa ko seeda on do hade hasbore gas non tigi bismillah bismillah ada dum do non ko dokkal ghayra majzum
dokkal ngal wona tajowal ala Allah kaji rokki gasara wona jangumi hebt ala wala taku wor wona Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi midiyet ada woni sikki mimma ya budu haula ko be dewar ko kay won sikkiru wondi dum mojjani mojjani kay war sikkiru wondi mamen leptubi nomen leptiri ni ko yawtuno ko war sikkudo war sikkido mamen leptubi ma ya abudun wana ne be dew illa kama ya abuda abahu so wana ko de wanno wabirama ko de wono ko dum tan be dew a tagni tan be bismillah min qablu ko edi ay ko be en de wanno ko ko dum tan be dew wa innanu min lam wafuhu mami hum nan nasibuhum gedal mab hayra man us ngal do gedal ngal ustita ki de walgada tayna mi hokki Musa alkitab mi hokki mi hokki mu tawret fakhtulifu fi lura hen non e defter nde bi tasdigi wa taksi ayno qur'ano ni weni hay de ko non tan be jebbe celi walawla kalimatun sindu wanana kongol sabagar edi min rabbika e joomi wonde ma Allah neebnu hasbore ne neebnu jobdi ndi ha yawmal qiyamati nden lagude bayno ma nyaawre nakum sindu wana Allah wi yankati cagal ne linala wonta leptu say gor gor fo yo wat koy ko wela ko mbade ko mojj ngoppe ko boni ko hal dar ngata tan wana dum ma nyaawre ne jonji kom noy wa wa innahu ay kambe non la fi sakki e be goni sikki minhu e ko Allah nelaade addi ko muribe be liba henne ka wa in kuni kulla dendangal tagoji de dendangal tagoji la ma lay wafiyannu ma allahum nandi ma hum nan bi rabbuku jom la ma huma datun min al qasam ma allahum nandi ma ko zaid kadi ma Allah hubna ma hubna be tan rabbuko joomi a amalahum golle mum hay goto wonani so wona ma Allah hubna dum golle mum baado wonde innahu kanko Allah bima ya'maluna khabir kadi Allah ko kumpiti fastaqim ni ban Muhammad e golle ko jemirida ko sallallahu alaihi wasallam kama umirtu ko jemirida ko wa man taba wal yastaqim kadi man taba on gongdin mak wondude an nyibe ko biida ko hay gongdin do man kay yo nyibe wala tadkhaw wor jawte kadino do biidon do yon kad kade don ko wi dana burtin ala en ko innahu Allah bima ta'malun ko don gol basir Allah ko jiyo wadde ko mo yobdu wala tarkanu masakum an-nar hebu mon jengo andi o ko bado ko boni war yaar won koy war membo bom sako sumor ma koy toño war gonde mon koy saka be nawro mon lanu be de bismillah mi de won wor hay gor kay woro wiyam ko bado ko boni wala ko bado be ko boni woro oñi de ma boni mabbe nawro mo nawro mo bismillah dum woni wadde on wadde ko niwwi ata masakum nar wa malakum ala namun min dunillahi gagal min awliya e renobe mo so tawi won on gala walobe ko so Allah yidi leptude mon on oñi mo ton ballo wala summa latun sarun on jingantaake ne kay on kadantaake lefti waji mi salata nyibnu juldi darfa innahar ndagandeji didi nyalawma nyibnu juldi subaka e kikid darfa inna al-ghadati walasi yama kadi ko subakh e tusbar e takusan juldum ko sa fini subak juul tous baari juul takusan juul juul fan min al layl e tajire jam dum ko juul futu juula gej waddu waktu joy fo nen do juul fan min al layl juul futur juula kadi gej waddu waktu joy kawri do innal hasanati ay dido moj juulele joyde yusuf na siyar idinaw bonandi idinaw bakku tuji ha lab ju bakku tuji to goji
kala neddo go duumi e juldi kay di do waktuuji be mbi way kono nelaadi wi way kono jogiidi chaad ngol walla enen biar tuubu ko biar dum piscine e galle ma subaka pop nyalawmu fof ara lor ho hen laabi joy mbele tuunden heddo e banduma heddata ko wadde non innal hasanati yuzhibna siyyat ذلك دومدو ذكرى دومدو دي وني واج الذاكرين وننده واتورتو دي دي غاند دوم واسبير موي موي نون كدي ان محمد موي ها جوني اي تو اي ييمبي مابه مونيا كدي هكو جولتاكو موني جولدي وقتوجم وين الله ان الله لا يدي الله ييبوتاكو اجر المسنين الله ييبوتاكو نجوبدي موجين falawla ko hanno kana lato min al guruni leji jawtunori min qablikum ko edi mon ulu bagiya jomirabe keddugol e diini wala keddugol e bural hanno bi yan hawnanil fasadi fil hanno bi kada bonande wala nonde illa so wana qalila ko seeda hen goni hadannobe min manan jayna minu be min dandi be ben tan gonno hawanno heddi ko be ben kada wadde wattaba lenina rewi ben salamu toonbe be warannobe ko boni ma utrifu ndewi tan nem bo nemi nawo fihem wa kanu bilati mujrimin ko be bakudin wala wa ma kana rabbu kari wonani joomi yulikal qura allah halkata guri kono ko yimbe guri o halkirta bisul mine toñe tawalo ha muslimu allah kay wattano yimbe ngondor hen mbara ko moji mbadani ko boni allah arsan halka wur ala allah wattano wala sa rabbuk so joomi haajin so la jalan nas ma wadanu yimbe be ummatan wahidata lenyol gotul e diine goto kono allah haajani dum wala yasaluna wadde seraani muxtalifin fi e bi lura tan wadde lural wada tan e diineji di illa man rahima rabbuk so na ben bi joomi yurmi be muuye mon bonande ndo be muuye mon tan mojjere renabe e lural ngal kala be allah muuy yurmaade dumen mbaase lurude wadde wali zalika khalaqo allah tagibi tan ko lurude ala sagu lural wada wadata ko ahlul ikhtilaf wa ahlur rahma non tan war wa tammatimmi non kalimatu rabbika kongol joomi holi ngol allah wi'in la amla anna jahannam mami hebbin jeygol minal jinnati jinneji wannaji yimbi ajmaina dandanga allah wi'in mami hebbin tan ni wadde hewata hewo be kam allah dandu ben en tan en kam بسم الله وكلن دندانغال كو هالاكو نغسو عليك امن اسوي دوما منن با الرسل كبروج نلاب ما نسبد به كمن كيبي داي موم فوادك برنما كالن ما ها ديجاي برنما فاما كمن كاليكو وجاك اريما كدي في هاجي اديدو خبروج اديدو اياج اريما هن الحق غونغ وموعظتن اريما نكاي واج وذكرى اري هن كدي كون ون واج للمؤمنين ونند غوندين بسم الله قل ويان للذين لا يؤمنون ويان بي غونغ ديناني بي الله ويب ايملو على مكانتكم غول الهالمون inna amilun minan kam minan golle gede amen won tajiru pando de ko jogori ko arde mon inna mun tajirun minan kayni minan pendi walillahi ko allah jey ghaibus samawati ko wirni edi asunuji wal arde de leydel wili ko faade makko yurjawul amru ruttete gede kullu hu kalam foko e makko ruttete wadde maw leptu kala gobdo faabudu wadde faabudu rewmo an muhammad faabudu rewmo an muhammad wa tawakkal alayhi wakkilo e makko gede ma fof wa ma rabbuka wanani joomi bi ghafilin allah wana belsindid amma ta'malun ko don gollo ko allah belsindaye allah belsindaye gede allah belsindaye gede
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim surat Yusuf ko makande jippi ayeji de ko temedere e sappo e go ay ko makande jippi alif lam re Allahu a'lamu bi muradi tilka de do ayeji ayatul kitab ngoni ayeji qur'an al-mubin qur'an pinyin do gongo e mo e ko wana gongo fo labi hala pinyina hala ngenyiti ngen ayeji de do ngoni ayeji pinyina de hala bi bi non sababu jippade de do simore yahudi yankobe be ngarino en la sallallahu alaihi wasallam bi bi bu hadisna hadisna yewtan min anamri yaqub affaire yaqub o wuldi e bibbe makko e affaire yusuf de do simore jippi dum woni odo dum woni simore de jippi joal bismillah bismillah dum de woni sababu jippade de inna min Allah anzalnahu mi jippini defterinde mi jippini dum qur'anan qur'an arabiyan gardo e demgal arab la'allakum belejo onon tajilun belejo onon kaggila onon arabebe ka sabu woni kaggila no nanon njangon koy demgal mum qur'an non fo koy demgal arab kon non en ari hen ko wona demgal arab sijjil en ari hen miskat en ari hen istabrak en ari hen te dum do wona demgal arab kon ari hen tan wowa may dem dar be ben jangirni kon wona arab ko bismillah nahnu min nagussu alayka mbere isso yema ahsanal qasas ko buri mujjude qissaji bima awhayna kum bayyi milika fadama hazal qur'an odo qur'an wa in ku wani kunta latinom min qablihi ko di qur'ano ne minal ghafilin ko di ndew arar ko welsinno be janda saba halana no ko dum wadda andan bismillah bismillah asanal qasaji wonon ko wi ko asanal qasaji ko ko woni hen nyaawoji woni hen affaire lambe e lamuji andubi ko doji rewbe munji toy njuluguji fonen he Yusuf non ismu o ko abraniya ko mamnuun min as-sarf Yusuf asi o wuri kanko Yusuf tema der en nawgasi tan ba makko tema der e chapandi nay e jeedidi tan jadduhu Ishaq tema der e chapandi jeetati hitan Ibrahim tema der e chapandi jeedidi e joy hitan bismillah jangis gala yusuf to mani wi yusuf li abiya ba mum biredo mana yaqub ya abati ehe ma bab inni min ra'aytu mi ahda asara kawkaba mi sappo go hoder mi yi wa samsa mi yi nange wal qamari lew ra'aytu hum li sajidin mi yi ka de bi cujinam mi dum bismillah be bi non koydol gol wonno ko jamma aljuma lailatul qadri wonno wiyama ngan saya yusuf bo yarate no ko sappoy didi hitande won wiibi ko sappoy jeedidi hitande won wiibi ko sappoy mana ko sa wiibi ko juubi jeedidi won wiibi kadi ko sappoy jeedidi ay gondo koydol ndew yinde ha ndew hawri to ye babo to misra woni duubi chapande nay hitane wiyama ko duubi chapande jeetati wiyama ko nawgaase didi wiyama ko sappo jeetati en jogori aroyde tan non maaro calmin gongol non ko wi ko cujju non ko sujud tan mana ko khudu ko yankinade wana sujud haqiqi fiidi tinde leydi ala be ngara tan be badam ni be calmina wiyama ala ko haqiqi mun ko sujud tigi kon wi bi ni tan ke bismillah mi yi wadda hada sara kawkaban mi yi mana dum do
mi dero kode sap mi sapo go mi nangi mi leuru mi bi tujine mi kambe dala babu bi ya buniya ehe ma biya nanani kode de non ko de do gonno kode de ko darik darik e zayyal labis amudan e falik e misbah e sarukh e faru dedo gonno e whatsapp e zulkat feini dedo kode gonno sapugo nangi nge samsu o ko nena makko lewru ndu ko bam mi yiber ciidina nde ngew ciidina gala babu wim ya bunayye ma bingilam la tak suturu yak woro hal wor isu koylul ma ala ikhwati ke musibima e dow mabbe fa yakidu la ka kayda be pew janma fere bonde sabu haaji daga sabe be ngandi kode de ko kambe tigi be ngandi ko kambe panda don inna saydan ay saydan non lil insani wona de ned aduun ko gany mubin ko gany peñu gany wadde non wor haldu sa halitan be ngani ko halitan be ngani shaadi tan de be ganyer wakazali konni min jiru dani tabika laborima rabbuka jomi wayallimuka wandin ma min tawil al hadis e faccidir koydi wayitimune amatahu o timmini ne makaleke doma annabagal wala ali yaqub e kureji yaqub bidu fokadi ka annabade kama atamha no timmini annabagal gal ala boyka e jibina bi ma dido min qablu koydi ibrahim waisaaga bedo di ben kanna ba in rabbaka no jomi alim allah de ko gandudo tagore mum hakim allah kadi ginyani lagar kana fi yusuf woni e khabar yusuf wa ikhwatihi e musibe makko sapo go ayatun ayajli sa'ilin wonande namno to ene hen ayajli sa'ilin ko be sapo go holi kambe yahuza rawbil sam'un laway rayyalun e yasjur be do njegom jibinibe ko bi mana bintu khaliyabu biitedo layya o do jibinibe do wono resno jibinibe caggal den on mayi o resi tibanum deb biitedo rahil wiyama ala o rendini no be kambe didi bomed dawgal denen tagino serima on den ari rahilon jibini kanyumni ben yamin e yusuf nayo be non nayo be heddibe be nayon ko ko horbi didi jibini dume o en gor wite ko dan o wite ko naftali o wite ko jad o wite ko asir be do ko tarabi didi en gor wite ko zulfat goddo wite ko balha ko be jibini be do nayo waddi yento woni sappo didi ko sawi sappo go yusuf limake enen ayatun lisaili woni dum do yahudi yankobe namni no bo yo halan be gisi yusuf eno be egiri kambe bibbe mabbe e be ummi kanaan habi ngari misr o halini be gisso be gandi tigi ko dum woni tawre be gongdini be jabi tigi ko ne la ko bismillah joni non wadde kini de woni odo jamtu waddi galu tumu debi mbi kambe musibbe la yusuf odo yusuf wa akhuhu e musiddo makko ben yamin ahabbu kanko buri yidede mo woni khabar ila bina fade bamen minna yamen ay be mbini kambe musibbe be mbi yodo baba non o burni tanko yusuf e minyum te wana han usba minan ko men dental waddi na bana ba menode la fi dalalin o bone baba meno koy majjerde koy gopulu mun mubinin pen waddi no batten ko ni tan pewjirten uktulu yusuf mbare yusuf ay sen mbari tanen pofto uktulu yusuf uktulu yusuf abidrahu walla beddo don bo ardan leydi goddundi yakhlu lakum yewana mon wajhu abikum yewana mon yeso bam
joni so Yusuf kam mayi wallo ummi mo do hankari babu yettan ko non hankari yesu babu yita gon non tigi watakunu latu don min badi tiagal maidi Yusuf walla weddede mo to woddi gawman salih ngodon moji e peu jabe ngayni dala kay lun minu wi biyo way mabbe latak tulu Yusuf o kam ko niwi be mbi latak tulu kon walgu kadi beddede mo fi khaya batil jub indum den hawni wor mbare mo beddede mo woy yi ha so warani den nande warde kam wor mbare kon beddede woy na hawni ni de woni wi bismillah non wor mbare mbeddude bundu odo biido ni be bi o wite ko rawbil kanko woni mawdo mabbe kanko buri bi duubi kanko buri moddude fere ngay so werne denita bundu ndu non sa nani bundu tan ko hundi lugginde kadi nibbindi kadi mbeddude mburu bundundu wonno koy leydi baytil migdes wiyama bundundu wonno koy leydi urdu leydi ruwa usain o woni do han wiyama alandu woni kadi bundundu do woni do e galle mabbe babo do woni do ko farsu huji tati yarande son beddi mombo don yalta gidi hu haccambo badu seyara o koy den nibi beddo son beddi mombo tan wasta dan nibi dewo don tawden heewi rewde di don bullen jog ko chamu jaade bismillah waddi non yal tagi do badu se yar bismillah kundum fayli ci tay kon gollo kuni dembi galu be mbi yabana e bab malak holi ko dagnma la ta munna ko wadi an bab a hola ke me ala yusuf go inna na min la hula nasun e men labani burede men daroy maslaji mo waddi min jidi ko arsilu maana khata nela bo jango wondude amen faade ladde yarta id yarta i o dura o wada sport o fije sed o yalab o softino hore mako fijina way nalahu la fi te ko men reno ni dem ni dem waddi non be di fof be ngar be bi ala sak kay wodo ne pewji be bi ko Yusuf an kam mara yida ya de am nangam nangam be kale gay o be di di kay o wi wadde mi mi wadde halantu ba adi yidi ba ma jada am nde be kale ni bon kango ba bon te wono do o wi Yusuf beladi o be di di ya de joni non nde be jaade makko dum woni falamma zahbubi nde be jaadu no e makko nde be jaadu no e makko sabu wi taw ko gal inni la yusinun min de en suninami antazabubi mbede suninami nde jaada ton e makko tewa akhafu mbede huli an yaakulu zibu mbede huli wor boy nyam dem wantuma nu ghafilun te kon welsindi madasi kon welsindi mbede huli son jaade makko boy nyamar num de kul wadde non mbede huli dum dode galu be bim la in akalahu zib la in akalahu zib wallahi su nyami mbo boy wananu usbatun minan komen sagarabe sap inna izal khasiru ndende komen ronku jo non fala ma zahabu bi ndebi jaadu no e makko ndebi jaadu no e makko ndebi jaltide faade jereende be nangi mbo be ngone toonu dembo wa yadribunahu hatta kadu yaktulunahu habi debi wardembo fasara yasihu wa yastaghisu ombu wulla ombu fabnu faqala yahuza odo wi ama ahattumuni mbele on gaadindirano yam allah taktulu nde on barata waddi mbi oto mbarem be gaddimu e bundundu fadalu fiya be jidi yortinde mo hen o jagge toni bundundu
wanazu uka misohu be bori wutio be bordi mukuli ladhu bidami habi mudine hen jijam wayatalu bi alabi ebe ndanyo no pejire bam dalo bibi fakala ya ikhwata e musibam raddu ali yakamisi mbe ndutiam wutam misururo wuto be mbimu noddu sapo go hoderende e nangi nge lewrundu bornuma chomji jewruma te odo wuti non adandi do hebi odo wuti mo borni ton odo wuti kone babu ibrahim weddno e jeygon adandi do borno jibril addi wuto toti babu ibrahim koy harirul janna ibrahim borni wuto den ibrahim jibini kanyumni isaak itti wuto toti isaak isaak gani den jibini bium yaqub itti tutti wuto yaqub yaqub jogino wuto en wadi dum e ko wayno gawjal ni hundi tan somande fe mofti ha nyali yusuf yaltiti de mabbe borna wuti goddo ha gayni o jetti dum don o ligge dani mun kono ko wuti wonto ndew wedda e bundundu jibril ari hopti dum borni budum bundundu jelbi bundundu je bismillah ndew wedda ton o wedda hade makko yottade malaikaaji ngaddi haire njoddini wayno ses o joodi ndiyam dam kadi weli ndiyam dam en yonambo e nyamde en yonambo e njaram jibrilu naati ton en yewrida e makko nden hiiri jibrilu yidi yaade o wi an non jibrilu innaka iza kharajta so tawi a yelti istawaj mi yewete jibrilu wiimo sa huli hundi wi ya sarikhal mustasrikhin wa ya ghawsal mustaghisin ya mufarrij karbal makrubin kat tara makani ma yam do joni nganda do gonni temi sudata ko ndew haali dum tan malaikaaji ngari gone yewrtam ron Allah yollinanim kala ko hulno kiso hulane tan be mbi o woné bundudu be mbi ko balli tati musibbe wena gayna don yahuza on adna bo nyamde ene weddo to wiyama kadi ala ko balle sappo e joyi wiyama ko sappo e didi wiyama ko jeno wen o yarte no non hol duubi makko wiyama ko don o yarte naam bismillah bismillah joni non be beddi momo e bundu habe gayni wa jaa'u abaahum isaan be ngare baama be waktu tijidi cagal geedi yakune be goy e adani ko wadi wadi isaan be mbi kadi kaalo fenan jamma buri waari wonde fere sada hala kam sa ngowi joomu yirham dum woni fe qalu bi mbi ya bana e baba min inna zahabna minen de min ji nastabigu men beddo men beddindir tan men dattindir wa tarakna yusuf min dacci yusuf o enda mataina en reena kake men tan fa akalu zib boy ani nyami o mante bi mu'minin lana an nona gonginta min wala kunna sadiqi haji minen gong agon ajabar wa jaawu bi ala gamisi bidam min kaji be ngadde wutyo jijam pendam jijam fena be mbi e be ngaddi hen won wiibe be mbari ko damgel mabbe be kirti damgel ngel be jeggi nyaame be ngayni wala ko damhol mabbe be itti jiyam dam be moddine wutto be mbi de be ngaddi wutto be kolli yaqub be mbi wutto de neni te ko boy nyaame mbu te boy o neni o wi e ma ahla ma hada zibu ka wisku jojni odo boy yakulu ibni o nyami biyam walam yaqud gamisahu o shekani wutio enda ko hawni be mbi kadi ala bom be mbi mo ranko boy nyami mo te wutine ni shekani won wi bi kadi ala bom be ngaddi ko boy o e hore mo be mbi mo haza akalu boy neni kanyu nyami ko o mon minen tongi yaqubi ayu hazib e heima boy anta akaltu wuldi ko an nyami biyamone wa samaratu fuadi an nyami besnondi be berndam den fan dagal hullahu allah halni boyo dala boy wi
wallahi mi wondiri Allah ma akaltu buldaka mi nyamani bi wala arahu kadun temi yani boni kay wala yihillu lana daga naki min minen kulloñ ladde anna kulunde men nyamata luhuma lan biya tebuli annaba qala lahu yaqub yaqubi boyo fa kayfa wagat non bedd kana ko wadi garda do wedd holumida o wi jitu lisilati re ngalmi degu jokkudenda ummi mi ko leydi biten madian ngarmi do jokkude ndam selminde korejam be ndiddim be jeggi e yaagu bi bo yalla wono bismillah de wono wadde wajaa'u be ngaddi ala gamisi bi damin kajibi diidam ganduda diidam zi kajibi jomiraaji penda fenaande sababu kirsi dammuhol mabbe moddine wutto qala yaqubi bal daccu sawalat lakum sudini mon anfusukum pitali mon amran fi wadde fa sabrun jamil ko munyal ngardu ngal tan mi munyita wallahu almusta'an allah non woni ballinteed ala ma tasifu koron ci foko de allah wallinte allah de wallinte bismillah allah tan wallinte ko onon kamun badi ko jiddon ko kono ko allah tan wallinte bismillah nam bismillah ala ma tasifuna ko don ci foko waja ar siyaratu jonnon danni be ni gari holbe en yahonnobe en danni en ummi madiana en pay misra jippi do waddani bundundu farsalu waridum be neli koroma be daro ndiyam Malik Bunzir fadla o yurtini dalwo hu bagal makko o weddi bagal o mo jogo ndiyam bagal yelti cugulel ardi hen galo wiya busra e mbedo wettam dum de ko mbedo wettam haza qula ndo ko cugulel be mbi kadi ko ya busra woné mabbe biireno do busra o mbi e kari biireno busra ar wallam ndara nomi ndiyam kono haza qula nde ko cugulel won gulamo ko tankir kono ko litta azim sabu an way non ko cugulel joon gel be tawi don sabu kangale salam ko moddo yeso ko darido lebi uttiddo giti pordo tagore danejo mbaddi ha daneri jillunde mana bojugol ko tekkudu ko adi cheble e adu deyni e sagayni ko ndede hidu redu ko pamdudu wuddu so jeli kanko yusuf adi annore yaltay mana nyijide so hali kadi en yaltay hakkuni jelede be mbi hay goto wonani burdu yode ngari e yusuf so wana sijiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam yusuf kay hay gor burani bu yode so nan la sabu kanko o rokkaago sadral husni nelaade rokkaago husni o timmud bismillah e mbiso wadama gede temedere en jorgol yusuf nay capandi jeenay jeenay goote ngel tagonde fo fecci kono kambe fo so mi dendi kan nelaade buri yon sabu nelaade way kono nangini nangi neddo wawa jeeduma labti ande jodda makko dum tan je kono nelaade koy faddim bismillah wallahu allah on woni wana koy ko haza gulam wa saru be ciudi wonde bidaat be ciudi wonde ko hunde yeyetende kambe mbi ko masingel mabbe o yen yo dejji wi ko maccu tan soori ala wulma sabu de bi mbimbo ko maccu do be mbimbo aha ko maccu da men jono koy dem gal abrani be kayel be ro nan tangal dem kade be kale dem gal abrani be mbi yusuf sa wi no na wona maccu to min bare dejju ko jab wallahu allah alim allah woni gandudu bima ya amluno ko be gollar wadde wasarahu be jeeyimu bi samanin e saman bakhsin jas darahim dirhemeji ma'dudatin limad wiyama kodi sap kodi nawgas wiyama kodi nawgas e didi wondude te pade en e goddum en ngado choodi tan bismillah wadde choddombo choddombo o do woni aziz misro ko do sodim
nde wedda non bon yeye hankadi jeegu de wonno ko masngel ko joon gel fi kewdo fayil gor fon yidi soode maturu baani ne dara rok temedere godda rok temedid oy rok temedne oy rok temed joy xora hankadi andede ha hebi choggu makko yobe etto fodde makko be darna boy baskil no poa makko podi pop bawdo tottudi ko fori non e kanye kali tott soode Kali wala kany wala miski wala chumchu ko fori non te nyande en kanko Yusuf on be pese te med ne libar on won 200 kilo yow bu yare sa poe ke ko be pese 200 kilo hay ide ko ti non tege bismillah wadde be jeeyi mboodo saman wakanu be laati kambe musibe fiye makko mina zaidin ko be ruudi bombe ngala e makko haji o yaata kambe kay yo woddu wakala lejistara wi choddo mbo min misra choddo mbo misrani kanyum ni wonden sodim kanyum ni hankadi mana wi jom surum limrati wi ani debbum akrimi maswa teddin ni birgal makko do men do toppiramo no feewi asa anyan faana yama onaf men aw natakhizu walada wala jogirden mako bingel yama ko ni be mbi won sodim kanko azizo o mo yare dubi sappo jeedi o wonde mum e galle mum dubi sappo tati bismillah wiyamo wonde mum woni don wadde ko won on kam kan ko boyi don fe are makko hikma are makko gandal be bi ko dew dañi cabantete tati o may o yare temeder bi den na o gasitan wadde asanyan fa ana yama dew nafare na takhi walada wa kazalika kunni makkanna kibindirmi li yusuf e yusuf fil ardi leydi misr wali nuallimuhu hami andina bu min tawili la hadis mandina bu koy faccitir koydi wadde alla rokkimu gandal faccitir koydi wallahu alla ghalibun ala amri alla ko jalide fimu walakin aksara an-nasi la ya'lamun yimmi ko hewe yimbe ganda walamma balagha suddahu ndew hebono cagdagal makko o yotti hankadi cabantati haw yotti cabantati tati atayna hukuma ndokku mombo nyenyal wa elman ndokku mombo gandal wa kadhalika onni nazil musinin njobirtum mojjin bismillah ilen njobirtum bismillah ni de njobirtum mojjin sabu baddo ko mojji mam yob dum tan ni de woni odo bismillah bismillah wa kadhalika woni wadna jirmu rawadatu dabbirimu alletino on warawadatu dabbirimu alletino on huwa kanku yusuf fi baitiha on woni suudu debbo biite debbo biite ko zalika on dabbirimu an nafsihi on dabbirimu ga horemu wi yo arbe gonde de woni odo on dabbirimu yo arbe bismillah on dabbirimu yo arem wadde ko wakalata debbo wimbo yi talak halum are am tan arta bismillah ala lew bi ban nafsi wa khalqati laba on kadi sokhda mudde fo adande o liggoro ko galle mu galle la morgo kay pale mudum hadima yottade kam suudu debbo lam he waddamide damide won soki ari ha yotte makko um woni suudu mum um wattindori do nan gade mo fewna suudu mum ha gas won wiimbu hitla kareya fariya gaynden lili wiimbar qala ma zalla wi molaare alla innahu no gorko ma o choddo mi o rabbi kanyum woni khalifa asana maswaye tewmo mojjini nyibir galam do mo mojjiyam wadde mi jamfuta ko innahu ko woni la yuhlu zalimun te malaka jinob min kay mbattan walgar hammar bi kango debbo o himmi yo yusuf are makko wa hamma biha yusuf ni kay himmino yotta dem
kono laula raa sindu wanani yusuf yi burhan rabbi dalilam watrendema dembi ko balal suudu ndu seeki o yi ba makko yaagu ngati e fede no makko siwtin ko wonno e makko tuuy fo yalti halabi wiyama ala o nodda ko dow o wiya yeruma sa yanani debbo sa memani bu mbaada ko no ndiwri ngondi dow asman hay goto hattanani mu sa yanane debbo mbayra ko ndiwri ndi bibji mum kela lele leedi wawa haydar ko ni mbay walla kadi yeruma mbaada ko no ngari ci kewndi dole hay goto wawa nangudi dum ko sa yanane mbako sa yanane mbako mbayra ko no ngari ndi sori mayi metelli e nyuujene naare kirim waawna horuma dum woni o do bura o yi dali be mbi kadi ala won wiibe kadi burhano ko ndew an kadi o ni debbo wi mbar ha ar gonten o jabi kanko ne debbo ni jogino don allahji to goosi etti huunde muure allahji di o wi debbo ko mbatta o mi yida allahjam di jimber wara ko bon o wi min nana yida di do allahji jajan jimaro ko bon saka min ni kadi allam towdo min ni mi jabaani wadde ni wono no way fo burhan feñita so al innahu min ibadina al mukhlisin koy diabam labbinabe o jia bismillah kazalikon ni ndew yi dalilo linasrifanu su ham ittay makko jamfu wal fasa waasa waddi jina innahu kan min ibadina al mukhlasin koy jiabam labbinat wadde ko dum badi den mom Allah bi wa sabqal ba be ngadundire dama hangari debbo ari debbo ko ciema ko e ben dogundire dama damal fo ngalo ari o ngal nyito on ngal nyire o ngabundir e ben pay damal ta on den hulbinide ngal ba e den gandi kam dogo kam wona kanyum dad sin kan ko yino le dare debbo o dogata sako muride joni noon jambudi fo udditama haɓe gaare damal battidigal ɓe tawi gorko ne jooɗe damal battidigal ene huccite nil misre ne ñaawa ne jooɗe piliyan walfa ya seyida ɓe tawi kalife ono gorko ladal baabi ne jooɗe damal tan en mbiye mujeme eɓe dogeɓe ngal kon feere rewɓe ari ɗo de rewɓe en joƴi no feewi eyyi noon non ta sabgal ba ko gaddat kamiso ay debbe dogundire damal o girbi wotti yusufo o tejj be mbi on ko tajno ko bo mene jungo ma o tejjiri gay cag min dubul wal fa ya sayyida be tawi gorko la dal baabi e damal don don debbo yawni wi dalat debbo wi ma jazaa'u man arada bi alika suwa don don debbo wi lamdan kam fugulel ma ngel jiddo kam si feji fiji de debbo ma ko jogoda waddi non hol ko jobata non yew don do nde fere bismillah non kadi kanko e hore makko jabi o yilani jida yo sokira o yida yusuf ware dama jenum yidi non awa jabu nali wallo lepte lepte mus non ndew non bismillah ni de won on gala yusuf wi kanyum ni jabi yusuf wi hieno kanko rawadat ni kanko dabbirimi an nafsi gaho ndarande kanko nda jom porta nif wa sayyid sahidun sedi sedi min ahliha e koreji debbo be mbi ko bi bappañ wiyama ko cukalel gonnugel e tiggu ummi jooɗi wi min seeda to ɗum ɗo mbitimomo doga ɗum min seeda ɓe mbi kadi ko ɓi bamakko cawdiɗo wonduno koye lamɗo ko goni ko ɗon ene wonde lamɗo fo haqqille mum wonno koye dame ɗe wonko yii toon sippude mabɓe wimami seeda joni noon cukalel ngel yo so oye
obiku ni woni oro jeewe dum do in kana kamisuhu udde min gubuli so tawi wutti yusufo sheku ri ku yeso fa sada gar debbo gomdi dum kam ko debbo jeey gom ko kangu yusuf wi no baray ma o poniri mu yeso debbo poniri mu yeso wa o yusuf min al kajibi ko fenbe jeey bismillah wa in kana gamisu so tawi latimu wutti o gudde min dubri wutti o tawama tajiri ku ciagal fa kazabat debboni fini wa hawna yusuf min as-sadiqin jako gongu falamma raa ndew yino kango gorko gamisahu wutti o gudde min dubri ene sekuri ciagal o andi kango yusuf woné gongo galo wi innahu ngoldo kongol dum do de min kaydi kun dum do de ko pejrebe tan kongol ma jazaw man ara ay o ngoldo kongol ko pejre jon jon dana yotti mo tan be ma jazaw man ara de balik suwa tan o waddo tawi dum do ndew yi non wutto sekuri ga o tawi dum do ko pejre bon bismillah wadde non o wi wadde dum do ko pejrebe ko on wino ko innahu min kaydi kun inna kayda kun ay peje rewbe azimun peje rewbe mun yusuf e he ma yusuf ko ya yusuf aridan haza yusuf ya jokko hajuma ya golloy ko gollo tanda anne an debbo ne fastaghfiri anni imsinanu lisan bika bakarma innaki no an kunti alatim min alkhadin ko woppe jeeda kanko nundu debbo ko nundu joni noon hankadi wayini haala yaaji ko debbo lamdo rewbe ministere uji nen do rewbe directeur uji generaux uji nen do rewbe yontabe wuro nen do haala rewi rebde ha yotti mo be batti yaade jolle mak mbi e o gorko de o de o debbo de fami fay debbo premier ministre alam daata yo wonde mun sona masingel hankadi haala heewi haala yaaji wuro tale ya jew bismillah wadde non ko ni wonodo wadde kalati wi niswatun rewbe fil madinati wuro misra ngo wadde ko yontabe wuro ngo be bi imratul aziz debbo lamdo turawide fataha o mo ndarde masngil makko an nafsihi ga hore mu gar sagafaha somi may makko nate makko hubban gi kango de kango no jariba ala mbo jaribte so nay masngel makko pito galle makko ne wert e ndako innana minan kam rewbe wurgo minan kam rewbe min jitan lanaraha min jimbu fi dalalin o woni koy gopol mubinun peñ minan kam sanoko minan min battani kango no bon jew falamma semer bi makrin ndew nani hodo mabbe go ko be pewjata ko arsalat ilayhin o neli faade mabbe wa atadat o hebli nyamde muttakan tajirtende pakaji hebli de nyamde o wadi taabe wada hayodi hin gal lamdo gaji noddi gal tabal kam wada pakaji wada fo ngadi gettori joddi nama pakaji ngari fursidaaji ngari be ngari be jodima taabe badama wa atat o rokki kullu wahidatin min hunna sikina gor fo jogima paakamo ibente jon non o wadi sarwobe o hebli yusuf yo nyantu o wi so bo yanni ngala njalta nata e mabbe gonda e sarwobe bismillah wadde non kanko ne waqalat wi kanko yu debbo wi yusuf akhruj alayhinna an yaltu mabbe ngara an jeyda e sarwo falamma ra'aynahu ndew yaltuno be jimbu akbarnahu be mawni ni kede makko wa gadda na idi hun yewno be bayni yod no way yod dangar gor fo ngodu ci da makra ni on yew watti tajji jungal ngati natti tajji tew ngar go gadda na idi hun be tinani musgol bom gor fo ko tagar ko hore mum jungu mum tinani ne muside sababu ne nan jewono wayod bismillah
wo gulna be bi hasilillah senadi wodi ni al ma haza o do yusuf wonani basran o ko monani in haza wonani o illa malakun karim mara ko malaikai on way yodin o ko wonani malakun karim malaikati dalat de boni wiibe fa zalikun alladhi lumtunani fi o wiibe non be bi e o de kam o kam o sero do kam ko ned o wodo de nyinga no don ko do bi an don de hembe do wonde masigel med yidi masigel am wonde mo boy o hali hala bikis o wi wal qadra watuhu ko min dabbirimbo an nafsihi min dabbirimbo hore makko kanko non fasta asama kanko Allah renim o seli kono wali in lam yafal so gollani ma amuru ko jamir mombo ko min kay jidmi tan ko wadadu so gollani mam yamru lam do la yistana ma usaki hausaki wala yakuna min asagirin wala o je hoyna wadi kankam o yitangu yudum gon wala sudum gona yusuf kam yo sokita sabo no mawne ma bismillah bismillah wadi non kanko yusuf ni dala o wi tawdo andi dum o wi rabbi joma asijnu chokdidi ahabu ilay buri yidede am mimma yaduneni ilay ko be noddirtami ko o wi min hay sokede mi buri nimi ko be je ndarta tami ko sabu watti do yi fo ngari rabbi wurgo jimu be wan jabande kariza ni kay wadi dede mure ne kalif ma ko bi ko ande o nyi hen se bismillah naam mbedi e joni hay sokede mi buri nimi dum naam illa tasrifu anni sa firlitani ga am kayde hunna feje mab asub mi onyo ilihin ay sa firlitani rebe kewi hal tammi onyo tem wa kun milato min al jahilin koy majum je wadde non ko ni o wi min kay sokede mi buri nimi dum do fastajaba lahu rabbuhu jabani bu jomi ko duwa makko fasarafanu kaydun kisu peje de pirlise waaji wadde bismillah jonnon innahu alla wa samiu alla wennana wala lim gon summa badalahu refti feñi nibi min badi mara ulayati ciagal be ji dalillaaji wondi yusuf wadani ko boni yusuf kay ko lab kono kan be feñi nibi tan kola yasjununahu mabbe chokmbo hatta hin dum tan buri mojjude ay sobi chokani halaka dejjara sabro yi foy wurngo be ngonar koy noddude do foy ngonar koy deedem yi wadde non dum do sokere kam udde kam dum yalta yimbe dejjara dum tan feñi ni hankadi yo soki tan yo soki tan bismillah jo non o felliti o mon soke wa dakhala ma husijna na de makko kaso fatiyani sukabi didu ligantonobe lamdo hen goto toppitino ko njaram lamdo he goddo toppiti ko nyamde lamdo yimbe lamu misra rendino jidi warde lamdo ene mber kudita be noddibi kambe didu be dokkibi jenaade yobe toonu yobe matoki e nyamde de e njaramda kambe fobe jabbi be kebe be ngayin jogiide njaramda o nimsi kanyum rutti sali wadde njaramda jogiido nyamde de on jabbi defi nyamde ha gayni wadi he nyamde ari ha jodi heddi ko lamde yo yar sede nyama sede ni nyamde de tawa jarno wo wimbu aha war mem nyamde de de ene wadi tok ay jamfari o yani tugido affaire nyamde de wima ha jaram dam ni koy wor yar jaram dam ni wadi tok lamdo noddi jarno jogido jaram dam wimbu koy gaduda ko won o winen o yar on yari ina ndi wadani naida o wi to pride nyamdo o mbanni nyam on huli nyam ina ndi wadi en toobe e bi ittibe totti don dabayel gore so ulluni so rawan nyami kanyum may
joon non be biya kan fo ay dum wadi kudita baddo e jam fiido fo ko sokrebe ay kan fo mbi kas nyanden yusuf ni woni sokede dum kan fo cokdiyar bismillah wa dakhala ma awsina fatiyan qala ahduma holi o toppiriido jaram lamdo inni arani min demi yi horam e koydol asiru khamra mbere woné ngesi ina buuji ittumi ina buuji tati kam midi badme wer tottumi lamdo yeri o wini goldo koydo wa qala al akhar goddo ni wi innini min arani mi yi horam hamil fawgarasi mbedrondi dow horam khubzan mburu en woné cengloñ tato ta kulud dayru minhu ndiweji ngadeni nyaama he nabina bi tawili halan min odo khabar gol koydol innan min naraka min al musinin min jima an yusuf koy mojin mi jeyda sabada al fich wada fatir koydi kala kaldo kala jidi huni so halni ma kalna wadde halan min dum do be mbimbo ni bismillah qala wi kangu yusuf on wana hala nabu wibi la yati kuma arata e mon da mun nyamri turza ganihi ndi wodon garzi ginedum e doyngol mon illa nabadu kuma sona tam habri mon bitawilihi e faccitirum ablan yati kuma so goro mun yi jangen jogodi nyamdi hundi halni kam mem halan dum ko dini nyamde de arata jangu zaliku dum do mimma allamani rabbi ko ga alla andini innini min taraktu mi dacci millati dini qaw min la yu'minuna billahi yimbe gongdinani allah mi dacci ya laabi umno kam bi lakhirat hum kafirun umon wajobe non suwa halde taw koydidi wattabatu mi rewi millata abai dini wabirabam ibrahim odo waysage isaak wayagube yagu mi rewi bedo ma kana lana hananani min an nusriku billah demen dendinta yalla min sayine hunde ay zalika odo tawhid min fadlillahi koy bural alla alayna do amen wala nasi e do yimbe walakin ko woni walakin aksaran nas ko hewe hefer la yaskurun mantata nemal jonon o waji mobe be gayni bon ha jonon bon wajobe bela be dutto hade makko halande be koydi ya say be sign e he mon jomirabe kaso be gondume kaso be arbabun mutafarrigun bela allahji kewdi ciertudi khairun buri mojjudi amillahul wahidul qah walla ko allah goto tan wadde ko allah goto buri mojji ma kana tabudun ma tabudun wonani odon dewa min dunihi gaga allah illa asman sona illi samaitumuha innu don dumen antum wa abaku onone wabiram ma anzalallah jippinani allah biha e rewde sanam min suldanina hujj inil hukmu ko mal hukmu illa lillah wonani nyawor sona allah amara allah yamri allah tabudu nde on dewata illa ya sona kanko tan zalika dinul qayyim dum de woni dini pocci walakin aksaran nas ko hewe yimbe la ya'lamun hewbe hen ganda ya sahibai sin eh mon jomirabe kaso wondi ba me kaso bismillah ya rutto fa yaski rabbu wona yernudi kalima khamran sangar no wanuni wa mal akhir goddo banoro nyamde on do e balde tati maw yaltu fa yuslabu o fete fa takulu dayru ndiwri ara nyam min rasi wado hirsete kan be mbi ala minan bo min jene hun o wi gudi yaram gasi son ji son jano gasi ni alle wi nen gudi yalam hankadi fiwa nyaabam gasi gudi yalam rulleri nyaabam fiwon fiyem ta saftiyan fiimo namdor dono dum nyaabam gasi wa qala ubiyani lillazi wanande on zanna mbo yanana annahu najin minhuma mbo andi o ko dado woli o jarno
wi on sayi o bandi on kam guuro kono o roko barated o wi on sayi uskurni and rabbik siftoram do jom siftoram do gum lamdo nden on yi e yi ran hankadi ye yalti kaso ruti mar wono yejiri bo mo ne lindum galna yejiri fa ansahu shaydan shaydani yejjitini zikra rabbihi siftar li yusuf do kalif makko wadde fala bisa yusuf nibi mana fi sinne chokdi bida sinin be bigo dubi jeedidi won wiibi ko dubi sappo edi dum o woni kaso bismillah Bismillah. Lam do wi kanko lam do ciagal mum kanko malik bidet rayyan bun walido o yi koydol o wi innini min arami min demi sababa gratin yi nay jeedidi simanin paydi yakuluhun ene nyamadi sabu jafi je sabu jafi jeedidi poji ene nyamadi mi yi kadi sabasun bulati mi yi butali jeedidi khudrin kech o khare goddi jeedidi yabisatin jodi ni de njiru mi yi nay jeedidi faydi mi rutti mi yi nay jeedidi butali jeedidi baddi gabbe jodi kadi di ton ngare ni nyamudu me ndem be di halne dum bismillah joon non kabre kam ko dum woni ngol do koydol holno ngol firorto holno ngol way ya ayyuhal malu e he mon dental kalane kam dum do ko dum woni kalane kam so dun gandi kay kalane aftuni firu ya kalane kam gol koydo in kuntum li ruya tabu so te oron kabre kay oron baye faccitir galu be bimu ad khasu alami be bidum kay ko jillale koydi tan ala wana haydan wa manan bom wanani minan bi tawil al alami bi alimin minan bom min ganda ganda wa qala allazi wi on naja minhuma dannodo e mabbe o e didube holi o jarnannodo waddakara o siftori baade ummatin ciaggal dumun juur ngado yejjirin ko no siftori nden koydol haalama tan o siftori wonbo wondunoro e kaso fonnim koy o wiɓe anano min o nabbi hum beɗa habra mon bi tawilihi beɗa haalana mon firu koydol ngol wadde faade siluuni nele kam toye kaso ndeno ari o yetti o mbi yusuf e heyma yusuf ayyuha siddiq e heyma kewɗo gonɗingol aftina saggiti min fi sabi bakratin e nayyi jeeɗiɗi simanin payɗi yakuluhunna ñamiɗi sabu ijaf jeeɗiɗi poyɗi wa sabi'i sun bulatin e jeeɗiɗi butali khudrin kecci o hare goɗɗi yaabisatin ngari e gawƴal gotal safari yalti hen sumi ɗin kadi la liyarjilannas yamamiru to yimɓeɓe mi haalana laallahum yaalamun beɗa ɓe ganda ɗum ɗo de woni oɗo joni noon a haalanmi yusuf haalani mba gayni o yi o haalani laamɗo laamɗo noon wi yo ar ɗum ɗo kay ɗum ɗo ngol koyɗol alay saago ar kalɗo ngol koyɗol kay on kay yaltat eɓe kuccindi saabu o wi kanko yusuf ɗaala o wiɓe tasra uno oron ngawa saba sinina daaba oron ngawa duuɓi jeeɗiɗi dewdirɗi oma hasat tum kala ko coñɗon fasaru ɗacce ɗum fi sunbuli kala ko coñɗon ɗacce ɗum e butali mum
la chérie me butali war ñame ngopire non chappe gawji detal lelni doné butali di wonir non war cioñe illa galilan mi mata gul be mbigu dum buri waade rendi gawr sa soppira na woppi di gawji de moftiri non dum buri yaawde lela bonte illa galilan simma ta kulu sona seeda ko don nyaam ko nyaamaton ko non puddon tajdi dum ko heddi ko ngol summa yaati aramin baadi zalik mar cagal dum sabun sidad jeedidi chattudi duubi jeedidi chattudi ya kullama gaddamtum lahun kala ko gardino don e gawri ko moftino don nyaam illa galilan kadum ma tusinu sona seeda ko desna summa yaati aramin baadi zalik cagal dum kadi amun fi yuqa sunna mar hitani kadi wote de ganduda yimbe ndara toboji o fi yasirun ngona yaade na kamata ina buuje ko wayno ndeno halini dum lamdo a gayni wa qala al malik lamdo wi ituni bihi ngadde ne kam kaldo goldo koygol goldo koydol kay o kay arata jodo falamma jaahu ndare makko yusu are ar-rasul falamma jaahu ar-rasul ndare makko nelado kangu yusuf arandi lamdo wi ko ruttu mbiyaambo yo ar ndew yi haw yotti yusuf wiim mana ndeno ari yusuf irji ila rabbik ruttu faade jo falamma jaahu ar-rasul qali irji ila rabbik nde lam nelado ari wimbu lamdo wima yar an kaldo ko do ngol o mi ala mi yaltata rutto e kalif ma fasaru nam no ma balu niswati lati kada daydi hun rewbe be tajnobe juudi mo en nobe tajiri juudi mabbe ko be jino yam ko jabi mo hala bara adam yertu sabu inna rabbi kalifa mo on jomam tan bi kaydin alimun on bandi peji ma kanko lamdo no rendini rewbe be fof o noddi dum en قالوا ما خطبكن قل كوني في من اجراوت يوسف النفسي تمري دبردون يوسف هوري من كو وينوم اكو كالن دون حقن ماكو دبو كو وينوم قلنا بمبي حاصل لله سنادي ووريني الله ما علمنا لي من غندا يوسف من سوينا بنان يوسف كاي كلا قالوا وي كانكوني ود نون قال دبو وي كانكوني قال تيمراتو لاجي دبو لامدو وي الا انا جوني حس حسل حق غونغ فيني انا نمير راوت ون نفسي مين كاي مين دبيرمو هوري ماك وانه لمن الصادق كو غونغ وجا ذلك نون يا عالم منين kwa wanda ni la makhunu bil ghaib mi jam faiki mudde jam faiki mudde jam fa how andu be mbi ndew nodda yo yaltu o ari hay kanko yusuf falamma kallama al malik yusufa wana yusuf alde lamdo be mbi jolle lamdo sa ari president noddim abidu ma salam aleikum wana ne dro wadde bel ala de jaraw hal jabuda ko lamde dro hal ndew noddim yusuf hankade nen yalt o ufti hawlabi o windi e damal gal o wi o do de woni baytul balwa woni kabri wurbe woni jalkirgol anbi woni jaribu gol yidde o borni chumchi makko moddi o yalti o yalti jono no adaw yotti o yotte lamdo o salmini dum e demgal arab lamdo mi gal demgal ko lamdo nanta arab o rutti o salmini o wimbo won gal demgo do gal deke demgal babam chawdi ismaeil o salmini bu kadi e demgal abrahim ya demgal wabiram lamdo mi boni gal demgal ne ko gal do ko demgal wabiraba te lamdo nyande hen o mo nana chapandi jeedi di demgal ko deedo demdi di do nantan o deedo demdi fo mo nan ko non nana deedo de o nana deedo
Joy non. Nam. O halde o jotni lamdo. Lamdo jodim nanande ro dem do kono kango kala hen dem gal gal lamdo haadi kanko o manana. Joy non. Wari ha uwi lamdo koydol maade ko ni way. Ayu al malik. Nam. E heema lam. Njida ko nay jeedidi. Payidi. Jodi. Nam. Ingona pooji. Idin jalti nil misra. Idin jalti. Jesse de en kewi takkosam ade jeewade a jeewatan boyani ha mana elle boyani ade hawano dum bayode yalti en kadi e der bakere de ndiyam dam yori don don bakere de kadi nay jeedi ni yalti en naydi kodi pooji pundudi takkudi jeesi mo en idi ngala jeesi idi ngala kulli bom idi mbadi an yab gagguti idi mbadi ciel ciel e gagguti idi mbadi newe e len koyde dawade idi mbadi kharaadi musul i don doni difti paydi di di nyaami dum en ha laabi teedi beyda kayta idi nyaami teewo idi keli iide idi ceeki guridi idi keli iide paydi di di ngari mbuo te haydar beyda kayta boyani kadi e der ndiyam dam njida hen kadi gawdal gotal fudi hen burali jeedidi baddi gabbi uttidde jodde njalti hen boyani goddi kadi njalte bangi goddo e gawdal gal gotal burali baleji kurum di ngala gabbe safare yalte majji di cumidum lamdo wim umi wona ko ni wano tan pinda lamdo mi wallahi a wopane na hum dum do gol koydol no way hawnade fof ada ndik buri hawnade ma kono kalduda ni elle haydare na wopay umi bu joni non holno badal o mi jimi ko dendina nyamdi ha hew ngaawa gesi ha hew e duubi toboji di mbiya kadi kala ko yalti hen yo soppi tan rendine mofti dum buri wadi rendi kanyum e gawjum so tay won cokli nyam itton ko nyamro go heddi ko to ton dabeji mum njamra kadi yimbe be kala demdo yo war gede ko remi ko joy joy balgal atotot lam mofta sa mofti dum ma ariema su boyi ma ariema dubi yimbe ngareni jiggo yimbe ngareni ciode taw ana rendi ni do fu woy bu non hono bawdu warandi dum do hono jeyno mi dum do woy min mala dum do misra fu ala bawdu woy wadde min wadam do ijalni ala khazaini la wadam do min ber way ay sa wadi kame mi mom rendu sa wadi kame min mami jogo dum do mi jogana ma dum do nen bismillah jo non do ko sidi bo hadarde do wondi de e kona giso gas ibnu abbas wi nde lamdo joddini ha woni hitande nyade winde yo jodo lamdo tottimu silamu tottimu feggere mu tottimu tengadi mu joddini mu e seize mu seize woni nyanta en wada dur e yagut njuteendi dankiki ko capanɗi tati dira njaajeendi ndi ko sappo dira waɗa heen mbertuteeje ha heewi e ñaamdeeje ha heewi joɗɗini mbo hen wimbo yo wat tengaade nde o jooɗi ñande hen yeeso ngoni yooɗi kanko Yusuf o rew jooɗe nde ɗumni laamɓe ɓe fof ɓallimo laamɗo mawɗo itti laamu ngu fof wi han kadi totti Yusuf folli on ɗon bom folli on o joɗɗini Yusuf e nokku o jam hasri wi Yusuf wi lamɗo so tawi ko leeso ngo jogo tinira laamu ma so tawi ko feggere nde jogo aɗa fewjiri gueɗe ma so tawi ko tengade nde minen ɗum ɗo wona gueɗe amen wona kadi waabiraɓe no meeɗa jogade ɗum laamɗo wimo ɗum ɗo fof tottitumami ɗum tan ko teddindema e saabu ɓuural ma bisimilla lamɗo noon ñande hen ene jogui magasin uji ha heewi o tottiɗi Yusuf Yusuf jogui Yusuf hankkadi kañum jogui ñawoje kañum jogui laamu
boyani lamdo gidi firo mbo lomtino jom debbo affaire mbo biitano do on may nden may lamdo mawdo resdimbo debbo ciagal halkaado dewgal wadi be naadi yusuf wim mbel wona dum do buri majjudi e ko darano da na ayo sidi kango no wiel yusuf wor nyingamno wor nyingamde inni kuntim ratanasna adani komi kam majju kam mer yodide te komi nemi adani kam no bami yodini kama tara angay kono adani kadi gondidamo artano ire o wona no gorko kudum de wannum jeri bedem anne gonda no Allah wad mani e mojjere ma jaalimi horam Allah an renma Yusuf taybu ko azra ko mbum ko pelemlem Yusuf jibidine makko bibi didu wor Afrasim e Misa e debbo goto na e debbo biddu debbo wiite ko rahma o woni jom suudu ayyubo e bo nantun gisum Misa o woni jaddu Yusa bunnu Yusuf woni e Misra e nun dal worbe rebe fo jidim o hibindi e laamu ngu o rendini nyamde o woni fewjude hankadi o may sanyeji o wadi hena hi hankadi o munafiko o mo nyammina o mo wada fof ha duubi cadeele de ngari hankadi jigoreri jigoreri kokki ngari hankadi ma hankadi tampere wadata tampere wadi o wi hanga nyane yimbe keydi te Yusuf wadi luwa wi hanga di tawde heegi wadi gor fo nyaama tan ko lawol gorol nyalaw mo ko nya wataade hirto has wala en ko bismillah joni non hitaade adini de jiggore ari hitaade adini de o wi be kala jogiido kanyi e kalis yo addu ko dum yaade ɓe gaddi kanŋe kalis o yeeyiɓe o nangi kala koɓe jogino ko hitaande premiére heegue duuɓi jeeɗiɗi hitaande wonde nde ɗimmiri nde o yeeyiɓe kadi cuɗaaji ɗum kam to ko kalis tan ɗum ɗo noon ko joginoɗo medde mum jogui jawi mum yo adde heddaki kadi fo kadi o heeɓi ala hitaande tati ɓiiɗi o yeeyiɓe o wi ko daabeeje e jawdi jahoori ko ɗum addete sooda gawri o yeeyiɓe ha laaɓi fo heɓte ha laaɓi kanko Yusuf hitaande nayyi ɓiiri o wi kadi ko jeyaɓe joguiɗo fo jeyaɓe mum e horɓe mum yo addu ko ɗum sodata gawri ɓe gaddi ha laaɓi o heɓti kadi kanko yeeyata o yeeyiɓe hitaande joyi ɓiiri kala joguinoɗo teere mum walla galle ma haaɗo yo addu heeɓa gawri o heɓti ha laaɓi hitaande jeego ɓiiri o yeeyiɓe ɓiɓɓe mabɓe ko ɓiɓɓe hankkadi neɗɗo addata ɓinguel mum totta totte gawri yiɓɓe gaari jangaynaɓe fo gaddi ɓiɓɓe mon hitaani jeeɗi ɓiiɗi o wiɓe ko ha onon kiisa e koye mon neɗɗo arata wona maccude kiisa dañana ñaami heddoɗo fo wonti maccu makko Yusuf laamima de laamu poonu e haɓe tawidaal Yusuf ɓe mbi e ngu laamu laamu Yusuf ɓe meeɗa yiide hono nguɗo laamu mawnude hono laamu Yusuf saabu gollini mo kono hatta ƴeewa Yusuf ni woni moƴƴude o wi kadi o noddiɓe saadi kamɓe foof o wi kala ko jeeyannomi moon kala ko jagganomi moon kadi mi tottitimoon kadi o ruttitiɓe kadi foof kadi totti o rewi noon ɓe mbi o rewi laamɗo mawɗo ombo tinno e mum omo rewe mum ha jeeɓi Allah kañum e yogo yimɓe ew on maayi koye gurdam Yusuf oyo noon mbo wadduno affaire debbo on kam tabitani jaggol mum Allah bisimillah wadde makka naali yufilad ete bawu min haysiya sa nusibu bi rahmatina man nasa wala ajrul akhirat ajr yo wono ɗo jettinoma isibo gasin bisimillah a jara gasi a jara jara أن الله لا يهدي كيد الخائنين الخائنين نيجا ها
ni ko mena nyam gaul Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.